مرندا كتاغو كرسي كما جن أرسفوف. بسم الله الرحمن الرحيم. بندرابي أن puɗɗirimi inde Allah en juule annabijo tedduɗo jottinɗo nulal en garti jokkude yewtere men jooɓari julɗo en puɗɗiroto noon ɗo gasnirɗen ɗo en jokkat e yewtere nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam waddanno e witeɓe muhajirin woni fernoɓe ina telli Madina ɓe gaddarani jawdi ɓe cuwa dañde jawdi eɓe goyto yeeso annabi sabu kamɓe jogaɗe ɓe himme e jogaɗe ɓe kiram ɓe mbi joom en ngaluji ɓe joom en jawɗele monimoɓe nani julda e mabɓe nani korda e mabɓe kono noon kadi batti hen kadi sakkade e muddade e rimɗinde jiyaɓe te kamɓe wasɓe ɓe ɓe mbawa ɗum nulaɗo wi ɗumen afala uallimukum shay'an tudrikuna bihi man sabaqakum ngare mi haalana mon hunde mbawon hen heɓtade daɗɓe on ɓe mbawon ɗumen heɓtade mi rokka mon ɗo hunde way kono bénéfice walla way kono sirru ni son mbaɗi ɗum ma on keptoɓe wa tasbiquna bihi man ba'dakum mbawon hen kadi idade aroɓe caggal ɓe aroɓe caggal ɓe keptotako on te kadi ma on mbawa heptoyade daɗɓe on ɓe wala yakunu ahadun afdalu minkum te e ngan saha kadi son mbaɗi ɗum hay goto ɓurata on moƴƴude ɗum ko moƴƴere mawde illa man sana'a mithla ma sana'atum so wona on baɗɗo ko mbaɗɗon ko on baɗɗo ko mbaɗɗon ko noon onon fof potata qalu bala ya rasulallah ɓe mbi aha kay an annabi holko annabi yiɓe qala tusabbihun wa tukabbirun wa tahmaduna dubura kulle salah 33 marra o wi ɗumen hunde nde ko jameren mon ko sattani namnaki jawdi kewdi o wi kala nde cilminɗon juulu mbiye subhanallah laabi 33 mbiyon alhamdulillah laabi 33 mbiyon kadi allahu akbar laabi 33 son nduumima e ngal ɗo baɗal ma on kepto wajiɓe te hay goto wamon heɓtade te onon fof ma on pot ayi nde ɗo moƴƴere ɗum ɗo tagi ɗum wattede e baqiyatu salihat julɓe ɓe dokka ɗum kala nde juuli mbawa hutorade ngal ɗo baɗal nde wonno ɗum ɗo woni nafoore nde e nder hen noon qala salih faraja alfuqara miskineɓe ɓe dutti almuhajirin ɓe garti e nulaɗo Allah sallah sallam lawol gongol ɓe mbi an de ko jamirɗa amen ko joom en jawɗele ɓe nani ɗum kamɓene ɓe batti ɗum wadde kadi eyyi ɓe batti ɗum kadi kamɓene e gueɗal mabɓe joni ha joni kadi wadde ɓe dattima amen sami'a ikhwanuna ɓe mbi musidɓe amen ahlul amwal joom en jawɗele ɓe nani bima faalna komin mbaɗata ko fa faalu mithlahu ɓe mbaɗi hono mun fa qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam nulaɗo Allah wiɓe dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha ɗum noon ko ɓural Allah Allah na rokka ɓural mum mbo haaji onon kedde ɗeɗo mbaɗmi mon ɗo gaccon kamɓene ɓe mbaɗa ko mbaɗata ko heddi ko noon ko ɓural ngal Allah ɓurni ɓe gaccideɓe hen ɗum ɗon kadi ina faamo yaqulu ibnul jawzi ganda biyeteɗo ibnul jawzi yo Allah ɓeydan ɗum jurum o wi ta'ammaltu ajaban mi teskima hunde hawnide anna kullu shay'in nafis kala hunde saɗde mettude dañde khatir ko hunde hulɓinide musde wonata kala ko satti weɓata yani kala ko nafata hebde ɗum ma sattu weɓata o wi yatulu tariquhu laawol mum no juuta ngam heɓde ɗum
wo yakthuru taab fi tahsilihi tampere ne jowodira ngam dañde ɗum ala e sago hunde nafoore moƴƴere weeɓata wona lelde heɓirte wona jonde heɓirte wona foftere heɓirte kala ko ɗum wawi wonde foti ko gueɗe aduna nafooje walla ko gueɗe laakara kala ko neɗɗo sohli hen ma tampana ɗum warñana ɗum ɗum tagi anduɓe ne mbi wo bi qadri l kaddi tuktasabul maali ko fodde tampere ma towal ma tolnoto fa inna al majda teddungal wal himmatu e himmitowɗe towɗo lam yuhsal wawa dañirede illa bittaab so wona e tampere sattude wo sahar e accude ɗoyɗi jamma wo hajru laddat e woɗɗitade dakammeji wo rahatu e foftere wo qad qila wiyama man talaba arraha taraka arraha wiyama so neɗɗo yiilima foftiyade ma accu foftere sa yiɗi foftere a accat foftere ko haala rewi ɗon ina famni sa tampani hande a foftoyta ko janggo wa qad ahsana alqa'il yimi yanke o haala mum yooɗitumo nde o wi fa qul li murji maali l umur wiyanam yiɗɓe towal e gueɗe mawɗe bi gayri ijtihad kono noon ko alda e tampere e tinnare rajawtal muhala a jortimo ko wawa wonde lawlal mashaqqa sinno fof wonano tampere sadan nasu kulluhum yimɓe fof gonata ko laamɓe aljuudu yufqir sabu dokkal ina wasna wal iqdamu qattalu te kadi cuusal e pellital hay wonkina heeƴe hen wadde ko ɗum ɗo serndi yimɓe ɓe serndi yimɓe ɓe ko tampere nde e cuusal ngal e pellital ngal sono wonani ɗiɗo critére uji yimɓe fof potat gona laamɓe kono wonɓe hunde ɓe wonko mbaɗi ko ɓe to mbaɗani e nder hen kadi ko wiyete himme ko arsugo ummoriɗo jomiraɗo ina jeeya e ñeeñal Allah e gandal mum e karallagal mum o waɗi ɓurodiral e hakkude tagore makko nde tagore nde ɓurodiri e sembeji mumen golle e himmeji mumen e kadi wiyete injaz ko woni si'nude himmeji ɗi no ɓurodiri ina waɗi yimɓe ɓe ganduɗa so miijima hunde ha pelliti tan ummoto mbaɗa ina waɗi hen yimɓe kadi ina miijo hunde moƴƴere pewji ɗum ha feewa kono noon hande jangga haɗa ɗumen wadde ha ɓooya suyta kadi miijo wonga ara lomto ɗon ɓen ɗon e ɓeyto ina certi han feewi yimɓeɓe ina hen naaci ɗum lil qur'an ina hen kadi yimɓeji tampe mumen no ɓurodiri aɗa yi neɗɗo coftuɗo tawa ko softani ko kadi ala nafoore aɗa yi coftuɗo tawa ko softani ko fof ko nafoore aɗa yi neɗɗo coftanɗo alqur'an e ko yowti hen coftanɗo wadde ko moƴƴi e jokkude ko moƴƴi jeeya neɗɗo kadi ala ko woni himmi mum e hammu mum e coftal mum sona wadde kirleji ɗi nafata walla heɗade haalaluji ɗi nafata walla ngamri walla cagarte ɗum tagi ha joni anduɓe ɓe mbi ko woma naylul matalibi bitamanni ko yilete ko noon wona tan sinno dañata ɗum walakin tu'khadhu dunya khallaba kono noon gueɗe ɗe ma tampane aduna o ma darane ma neɗɗo tinno waɗa ko Allah wi ko ya yiila e aduna o ko nafatma laakara kono woto yejjit darde ma e gueɗal ma e oɗo aduna ganda ka poɗɗo darnude ka poɗɗo firtude ka poɗɗo rondade ka poɗɗo nafde e bandiraɓe
ɗum noon kadi ma en gartoy e toɓɓere he ha joni ko yowite coftal e himmi julɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullah.